Sénégal nde jogii juulde nde ngannduɗaa ko kañum tan waɗata ɗum e windere nde fof. Nden juulde wiyetee ko Maggal Touba. Maggal Touba noon ko kelme ɗiɗi ndendi ɗoon tafi rokki inde juulde nde. Maggal firti Pulaar mawningol, Touba woni wuro ngo. Wonaa mawningol wuro ngo noon kono ko mawningol jommu ngo wuro ngo jeyi. Nden noon wonaa wuro ngo ari mawnineede kono ko wuro ngo mawninta ceerno muɗum. On ceerno woni Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. On woni ceerno mo tuubakooɓe nawno gittiɗo e Sénégal nawi ɗum to wiyetee Gabon. Nde woni toon haa waɗi dumunna artira nde artiri nde hitaande 1927 1927 ari naatti Sénégal ko ndeen hitaande noon gartugol makko mawnintee wiyee Maggal Touba. Maggal Touba noon ko ɗiɗi jogii ko maggal bu ndaw e maggal bu mag. Maggal bu ndaw woni maggal gadano yontere ko adinde Maggal Touba mawɗo waɗeteede. Maggal Touba mawɗo areteende noon aduna o fof soɓeɗe suusi wiide noon yimɓe fof pottat toon ko juulɓe mbaɗata ɗum. Kono kamɓe ko laawol maɓɓe ɓe jogii laawol ngol wiyetee ko mouridisme walla mouridillahi. Ngol ɗon laawol noon darnigol ko ceerno hono Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Ngol ɗon laawol noon eyo ɓiɓɓe ɓe ndoni ɗum ngoni halifaaɓe laawol ngol taaniraaɓe jooni jooɗii e jabbere nde. Ɗum ɗon noon mawninte e kala e sahaa gooto kala adda gay kirse alaa limoore ɓuri ujunere ngaari hikka ko hirsaaka geelooɗi ko noon jawɗi kaalaaka gertoode ko million gertogal hitaande ujunnaaje 225 ɗi hikka ɗum wonaa. Nden noon ɗum ɗon nodditi yimɓe haa nganndanɗaa hoore maaɗa ronki faamayde mbele ko ɗum diine walla ko ɗum caŋarte. Sabu so tawii ko dewal Allah wonnoo ceerno o artii janngude ɓuraane ɗoon juuldene ɗoon dowujine ɗoon janngude defte ɗe o windi jangtaade ɗum jime ɗo jaarata nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ɗoon ɗum fof ne waɗee kono noon ko ñaamdu ndu ɓuri funŋineede toon e bawɗi ɗi jaadude ngam hollide weltaare mumen. Ɗum ɗon noon waɗii haala haa heewi oɗo sahaa haa ronkam anndude holko woni waɗeede heen holko woni heen ni farilla maggal o. Kono noon teskaama kam ɓuri waawde nootitaade e maggal o fof ko ñaamooɓe kono wonaa rewooɓe Allah. Hay e ndeer almuɓe maɓɓe ɓe ko ñaamooɓe ɓuri heewde Allah o e hoore muɗumen. Nden noon maggal o ari ko hankadi ko ñaamdu ndu ɓuri heewde. Hitaande hikka nde wiyaama ma won million ŋaaji 6 neɗɗo ari nootitaade e ngal ɗon maggal. Nden noon mbele ma ɗum artu haa e hakkindirɗo foti hakkineede ɗo ceerno o mo nganndanɗaa ko dumtiiɗo aduna rokki geɗe muɗum fof Allah ma haa ɗon walla muɗum ɓeyda tan e caŋarte ɗe ɓeydoo haa mbaawata nganndanɗaa hoore maaɗa diine o. Maggal Touba kam ngannden ko Touba waɗetee. Touba ko wuro wongo e diiwaan Diourbel Farayse naaɓe mbi Jolfu e mbi ɗum Njaareem kono woni koye ndeer leydi Sénégal. Ɓernde leydi Sénégal hakkunde Sénégal ko toon tigi Touba woni. Sosi wuro ngoo noon ko wuro Fulɓe. Ceerno e hoore mum ko Pullo ko Amadou Ba wiyete kono noon hankadi ni wontii diine Jolfuɓe no wiyetee ni.